Toowɗo seniiɗo handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintinna en e hoore makka, o ƴetta en kadi nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ndo, yo Allah yurmin en, yurmina mo. O addi ngal dambugal ɗo, o hombiri ngal fii dambugal zakka ngal. O addi ɗo fii zakka wonkiiji ɗin. O yewtunoo en ko zakka fii jawle ɗen. Zakka ko laɓɓingol, ko lootugol. O yewti en ko honno jawle ɗen lootirtee haa ɗe laaɓa. Ko ittugol seeɗa e majje, jonna ɓe maraaɓe, tawa ko fii Allah on tigi waɗiri. Allah waɗana on tigi barki e jawdi makko luttundi ndin, o laaɓa tuundi nguddan, tuundi ko anndaa banu Aadama kon ngañaneede e yiɗangol hoore mum tun fayda moƴƴereeji ɗin. E waɗa barki e jawdi makko ndin. Ɗum ɗon o gaynanii en ɗum, o yewti en ko jawle honɗe zakka on waɗɗotoo e mum, ko si ɗe heɓii wano jelu, ko jelu kadi ittetee. Jooni non, ko laɓɓingol wonkiiji ɗin kadi jooni. Ɓe nan ɗo zakatul abdan. Zakka jawle ɗin e zakka ɓalli ɗin. Ɓalli ɗin kadi ittante zakka. Na taƴugol e ɓanndu ndun dey, ko ittugol jawdi kadi fii yo laɓɓin ɓanndu ndun. Ko ɗum wiyete muudo. Toɓɓe haanaaɗe wiƴƴiteede e mum ɗaɓɓiteeɗan ɗen, ko ɗee toɓɓe arayɗe ɗoo. Aranun ɗum, ko ñaawoore etugol muudo. Etugol muudo, ko waɗɗii ɗum, kaa ko yiɗaa ɗum. Toɓɓere ɗimmere nden, ko hombo waɗɗii ɗum yo ittu muudo? Toɓɓe tammere nden, ko hombo etantee muudo? Kañum waawataa ittude, kono o etante. Toɓɓere heednde ɗon nden, ko honɗum muudo etetee? Honɗum etetee muudo? Ñaametee honɗum? Kaa no yona coggu mum. Toɓɓere heednde ɗon nden, ko fewndo honde muudo etetee? Toɓɓere heednde ɗon nden, ko fii honɗum muudo wona etaneede? Toɓɓere heednde ɗon nden, sakkitiinde nden, ko hombo jonnetee muudo kon? Ko ɗee toɓɓe ɗoo haana darteede e ngal dambugal ɗoo, haa toɓɓere ɓe anndee ko honɗum woni e nder muuɗum. O fuɗɗori taho ñaawoore mum nden, muudo. Etugol muudo ko sunna, ko wiyetee sunna ɗoo, ko faandaa e ɗon ka konngol kamɓe fuqahaa en, ko ko fewnondiri e farilla kon. Si a waɗii, ɗa jogii baraaji. Si a waɗaali, a nanngitirtaake. Ɗum woni sunna. Kaa ko farilla, bee waɗaa. Si a waɗaali, ko a nanngitirteeɗo. O wi'i ɗoo, faslun, keerol, sadaqatul fitri, no wi'ee sadaqatul fitrati, no wi'ee zakatul fitri. La min baabi idafati shay'i ila sababihi. Kama taqulu salatu layli, salatu duha, mahdhuratul ihram, mahdhurat li ajli al ihram, aw fi waqti al ihram, salatu layli, ay salatun fil layli. Huunde no askintinne sabu mayre on. Sabu ko nde waɗanaa kon, no wi'ee ko huunde kaari kaarijum. Julde jemma. Na jemma on jeyi julde nden. Julde nden ko Allah jeyi nde. Kono ɓay ko jemma nde waɗetee, inna ni julde jemma. Inne haɗaaɗi harminangol hajju. Ani haɗaaɗi fewndo on tigi harminani hajju. Ene mamnu'atul idda. haɗaaɗi edda on, yani haɗaaɗi waɗugol fewndo edda. Wano non ɗum wiyetee idafatu shay'i ila sababihi, aw ila zamanihi, aw ila makanihi. Ani ko zakka ma sadaka taƴugol. Sadaka waɗeteeɗo fewndo taƴugol. Fewndo ɓen, sadaka tayrudi, ma zakka tayrudi. Ani zakka, na tayrudi ndin taƴugol ngol jeyi sadaka on. Kono ko fewndo ɗon, taƴugol ngol ka suuma e maana huntagol ngol, ko huntaaje ɗiɗi. Ko hunta fillitotooɗo tuma kala naange muti, tuma kala naange muti hooruɗo on huntoto. E huntagol final on, si woni suumaye lanni, on ti huntike hannde kadi ɗo, ko si mo faala o hoora ɗon kadi haa tuma suumaye hewtitoyi. Oo ɗoo sadaka huntagol, maanaa mu muudo kon, ñaawoore mum nden, o wi waajibatun, oo ɗoo sadaka ko sadaka waɗɗiiɗo. Sadakaaji waɗɗirɗi hiɗe inne sadaka. Allah subhanahu wa ta'ala o wi ka deftere makko, e mo yewtude e zakkaaji jawle ɗen ko hombo jonnete, o wi, "Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin," haa ka aya on hattoyi. Anndu ɗi sadakaaji, ko faandaa ko zakkaaji ɗi. Hay si sadakaaji fii Allah ɗi farlaaki ɗin no naatore nder ton, kono ɗo ko sappa tigi tigi tugga honde muɗum ko zakkaaji ɗin. O wi ɗi ɗo, en yewtino ko ɗi jonnete o waasu ɓen e miskinɓe ɓen. On ɗo waajiba tun no waɗɗi. Faradaha, farli ɗum ɗo Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nulaaɗo Allah. O wi waajib, o wi fard. No waɗɗi, o wi ko farli ɗum ko Nelaaɗo. E jumhurul ulama'i, al-Malikiyya wa Shafi'iyya wal Hanabila, yarawna anna al-wajiba wal farda shay'un wahid. Ɓeeɗo no yi'i wonde, so a wi no waɗɗi, e so a wi no farli, ko gootum. Alaa ko sendi hakkunde waajib e fard. Ko ɗum waɗi ngol ɗa konngol no gollitire e place ngol ɗa. Kanjiri ɗi non ko konngol ɗiɗi, kono maana majji on ko gootum. Hanafiyankooɓe ɓen kamɓe ɓe sendi hakkunde majji. Ɓe inni ɗi ɓurdi degré. Mais kamɓe inni fardu on ɓuri doole e di waajibu on. Ɓe inni al fardu huwa ma thabata bi dalilin qat'iyyin yakfuru jahiduhu. Wal wajibu ma thabata bi dalilin dhanniyyin la yakfuru jahiduhu. Ɓe inni si nama fardu, ko ko farli, ko tawata ñaawoore mum nden ko tabitiri ko dalil pellettiijo, tawa mo yeddi mo haray woni keefeero. O wi waajib ko waɗɗi, ko ko tabitiri dalil ɓattiiɗo pellet kono hewta. Mo yeddii ɗum ɗon, o wonataa keefeero. Hay so heɓay bakkaat, kono wonataa keefeero. Kono ko jumhur wi kon, ko ɗum ɓuri sellude, ko wonde wiigol no waɗɗi e no farli, ko maanaa gooto ɗin, kanjiri ko degré gooto, ko galon gooto ɗi jogii. Wi faradaha, ko farli o sadaka ɗo, Rasulullahi, ko Nelaaɗo Allah on, sallallahu alayhi wa sallam. No ari non e hadis Jabir, hadis Abdullah ibn Umar, hadis Abdullah ibn Abbas, ɓeɗo fof no addi e hadisaaji mum ko tindinta wonde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam farli, farada Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam zakatal fitri sa'an min ta'amin aw sa'an min sha'irin, sa'an min aqitin, sa'an min tamrin, sa'an min aqitin, ala al-hurri wal abdi wal dhakari wal untha wal saghiri wal kabiri min al muslimin. Wo Nelaaɗo farli muudo kon sa'aare wootere, e ta'am, ɗum ko burru, ngawri ndin, ma sa'are wotere sha'ir, muutiri ndin, ma sa'are wotere e tamru, tamaroje ɗen, ma sa'are wotere aqid, e condi ɓira, ha kosan yornaɗam. O farli ɗum e hoore dimo, ma jiyaaɗo, e hoore gorko, ma debbo, e hoore njano, ma tosooko, e julɓe ɓen fof, ka julɓe. Ko yalti ɗo wo, ko mo wona julɗo. Kono kala julɗo, haray si tawi suumaye maayi, tawi himo wuuri, haray muudo kon fawike mo. O woni gorko ba, o woni debbo, o woni njano, o woni tosooko, o woni dimo, o woni jiyaaɗo. Ɗum ɗo yaltinani e ñaawoore nden wonde jaka ko muudo ko farilla. O addi ko fewndo honde non ɗum farloto. Fewndo honde muudo etete. O wi tajibu no waɗɗo, muudo kon no farlo, bi awwali laylatin, ka arande bi awwali laylati Eidil Fitri, ka arande ka fuɗɗoode jemma tayrudi ndin, jemma Eidi tayrudi. Jemma julde suumaye. Ka fuɗɗoode makko, fuɗɗoode jemma on ko honde, ko si nange muti. No nange mutiri, hara jemma on fuɗɗike. E wi ko ɗon waɗɗoto. Ala ahdil qawlayni, e gootel e konnguri ɗin ɗiɗi, al mashhurayni, lolluri ɗiɗi ka madhab. Konnguri ɗiɗi anndaɗi ka defte madhab Imam Malik, karamokoɓe madhab on, worde taalibaɓe Imam Malik, haa e karamokoɓe ganinɓe, eɓe waɗi pecce ɗiɗi, woɓɓe no ƴetti ngol konngol ɗo, woɓɓe ƴetti ngola konngol. Ngol konngol ɗo wonde ko fewndo honde muudo kon farloto, ko si nange muti, tawi juldandu yi'ama. Ma ɗum suumaye timmini balɗe 30. Wal akharu, ngola konngol ɗimmol, tajibu wonde muudo kon ko farloto, bi tulu'i fajri yawmil iidi, ko peeral fajiri ñande julde. On andi hakkunde konngol ɗin ɗiɗi, telen leere 11 e feccere no e mum, no hakkunde mum. So en ƴetti konngol aranol, wano fewndo ɗo, futuro on ko hewata ko te 19 heures, wi'en 25. Ɓorde 19 heures 25, haray muudo kon farlike, etugol muudo farlike. Ngola konngol wi'oy fewndo ɗo, fajiri ni ka feerata ko 5 heures 25, masala. 5 heures 25. Nda ngol ɗon konngol haray muudo kon farloyke wo, so on tigi wonoyi haa 5 heures 25. Aha. O wi, "Wa fa'idatul khilaf", ko honɗum woni, nafoore ɗi konngol ɗo, ɗi ngal yeddodiral ɗo? Ko on, mana ko honɗum ngal yeddodiral ɗo rimata? O wi, "Tadharu", nafoore nde maa ko ngal rimata kon yaltitay, feeña, fi man mata, wonande on maayuɗo, aw wulida, ma jibinaaɗo, aw aslama, ma julɗuɗo. Aw nahwi dhalika, ma ko nandi e muɗum, yaltuɗo ka diina. Si tawi en inni, ko futuro on, ko ka futuro waɗɗoto. Mo woni haa tawi mo wuuri haa 19 heures 30, o maayi fewndo ɗon. E ngol konngol ɗo, haray no waɗɗi etangol mo muudo. Ke o tawaama waktu, fuɗɗoode waktu farlagol ngol. Ko maayata, hari farlike mo. Waɗi hari waktu on naati. Hay si ko minti 2 waɗi. Waktu on fewndagol ka muudo kon etetee ɗon, tawi mo minti 2 pet, o maayi. Oɗo, hara zakka o, e muudo kon fawike mo. Ko wano non, si on tigi o naatu l'islam, so naati l'islam, o ɓaawo, futuro on heewi, haray, muudo kon waɗɗike mo. Ko non mo jibinaama fewndo ɗon, haray muudo kon waɗɗike mo. Si tawi en ƴettoyi wonde ko fewndo honde e muudo kon waɗɗoto, ko ka peeral fajiri, si on tigi maayi ado peeral fajiri ngal, haray zakka waɗɗaaki mo. So woni haa e 5 heures, o maayi fewndo ɗon. Jooni ko 5 heures 30, 5 heures 25, ko ɗon fajiri ndin feerata. Idan o maayu ado waktu waɗɗagol ngol hewtugol. Haray, zakka waɗɗaaki mo. Maana muudo waɗɗaaki mo. Ɗo, ko waɗɗagol ngol o woni e wowlande. No mari wagutuuji tati. Muudo kon no jogii wagutuuji tati. Wagutu dagagol, e wagutu yiɗegol, e wagutu waɗɗagol. Ma wagutu ɓurɗo moƴƴude on. Dagagol no dagi itta, sa ittaali ɓe on ɗon na problème. No yaaji. Ɗon no ngo wolnay en wonde no dagi ado iidi on itta muudo kon balɗe 2 hara iidi hewtaali. Ñande 28 suumaye, eta muudo kon jonna miskinɓe ɓe. Ka dagagol no dagi. Dalil muɗum, Abdullah ibn Umar, wonde ko ɗum o waɗayno. O waɗi ɗum, sahaba ɓe anndi gooto innaali, "He, an a itti muudo fewndo ka muudo ittataake." Ɓay sahaba ɓe anndi ɗum, hay gooto yeddaali mo. Woni, ɓe maana hiɓe jaɓi, ɓay kamɓe, si ɓe yi goɗɗo no falja, ɓe accirta to innugol, "Ah, mi alana to hoɗange problème, ɓay si mi woli ɗo seytinay." Kamɓe ka diina ɗum alaa toon. Sa falji ɗum, ɓe yetama, "Hey, ɗum ɗo wattaake." Naani. Si ɓe yii ɓe fanki tun, anndu haray ko ɓe d'accord. Si woni sahaba ɓe foori d'accord, haray woni ijma. Ka dagagol no dagi. Bal woɓɓe no feƴƴintini ɗon, no wi'i, ɓorde ka suuma e wi'i go'o. No dagi ittugol. Ɓay ko inna, ko muudo, wan ko zakka tayrudi. Kamɓe ƴetti taƴugol ngol ɗon. Sa woni tun, a taƴi ñallal arnal ngal suuma e futuro on heewi, a huntike. Ɓay ko zakka huntagol. Gasi, a huntike, yani fewndike. Kono ko ɓuri sellude kon, ko attinirgol balɗe 2, ma ko ɗuuri wo balɗe 3. Ɗo woni waktu dagagol ngol. Waktu waɗɗagol ngol, ko si woni naange muti, no ngol konngol aranol ngol wiiri non. Ka naange muti, woni jemma julde naati, ɓay enen julɓe ɓen, jemma on e ñalorma on ka seedata ɗon, hannde e janngo ka seedata ɗon, ko naange mutugol. Si naange muti tun, haray janngo fuɗɗike. Ko ɗum waɗi o jemma feƴƴuɗo ko innete ko Laylatul Jum'ati. Ko jemma juma, wiyata ko jemma alkamisa. Alkamisa lanni no ka futuro heewuno, ka naange mutuno ɗon hanki. Alkamisa lanni ɗon. Ɓay non ko ñalnde iidi nden woni ko muudo kon etete, ñande iidi nden fuɗɗike ka jemma mum on fuɗɗi ɗon. Donc ɗon woni waktu waɗɗagol ngol. Waktu yiɗegol ngol ɓurɗo moƴƴude on, Wonde ka fajiri ndin feeri. Hakkon ɗon e yaheede ka iidi. Kun tumbun ɗon, wano leere 3, ine ma leere 3, leere 4. So a inni jooni, iidi on ko yaate ko e 9 heures. Woni fajiri ko feerta ko 5 heures 25. Hakkunde 5 heures 25 e 9 heures, ƴawgol ka iidi, nde yaltingol hakkunde ɗon ko ɗon ɓuri moƴƴude. Ɗon woni premier qualité on. Ɗon woni waqtu al afdal, ɓurɗo moƴƴude on, ɓuraaɗo yiɗeede on. Kono ɓorde ka naange nge muti. Hannde kadi, si ko maayuɗo ɗon, haray muudo kon waɗɗike mo. Si ko jibinaaɗo ɗon, yalli haray jibinaaɗo ɗon, maa naatuɗo lislaamu ɗon, haray waɗɗike mo. E konngol wiingol ka fajiri feerata, ko ɗon waɗɗoto, jibinaaɗo ado ɗum ɗon, naam, haray waɗɗike mo. Jibinaaɗo ɓaawo ɗum ɗon, haray ka ɓaawo fajiri ndin, haray waɗɗaaki mo. Ko waɗi, kanko o tawaaka hay huunde e suumaye o. Maana fii yo muudo kon waɗɗo on tigi, o tawata on tigi wuuri seeɗa e suumaye, o wuuri seeɗa e juldaano. Ma o woni no julɗo e suumaye seeɗa, o woni julɗo e fuɗɗoode juldaano. Ma o jibinaama e nder suumaye on seeɗa, juldaandu kadi tawaama, o tawaama seeɗa, ka be o heɓi seeɗa. Ɗo haray muudo kon no fawii mo. So o tawaama suumaye on tun, kono fuɗɗoode juldaandu o tawaaka few, muudo waɗɗaaki mo. So o tawaama juldaandu tun, kono suumaye hay fus o tawaaka e suumaye, muudo waɗɗaaki mo. Ko ɗum sendi hakkunde wiiɓe muudo kon ko waɗɗotoo ko mutugol naange ngen, e wiiɓe muudo kon ko waɗɗotoo ko peeral fajiri ngal. Sen wii ko ka futuro, ko ɗon waɗɗotoo, bi maana fii suumaye lanni few, jooni juldaandu ndun naati. Ɗo hannde kadi jibinaaɗo ɗon, ɓorde ɗon, ma naatu lislaamu ɓorde ɗon, muudo waɗɗaaki mo. Fii honɗum? Hay huunde o tawaaka e suumaye. Kono noon selli, se ka juldaandu yi'a wo fii suumaye lanni. Hannde kadi kala jibinoyaaɗo ɓaawo juldaandu yi'egol, maa ko fewndo ɗon o silmi, oo ɗoo muudo waɗɗaaki mo. Waɗi muudo kon ko tawanooɗo suumaye, oo ɗoo tawaaka suumaye few. Si en wi'i ko honde waɗɗoto ko ka peeral fajiri, so ngol konngol ɗon ƴettuɗen, woni e 20 heures, ɗon tigi jibinaama ɗon, haray muudo no fawi mawɓe makko ɓen. Maa ko fewndo ɗon o silmi, muudo no fawi mo. Te kamɓe ɗon, ɓe wi'i haa jooni batte suumaye on no lutti. O heɓi seeɗa norngal suumaye, o tawaama juldaandu. Kono ko selli kon, ka sertata ɗon, ko ka naange muti ɗon. Si ko ɓorde naange mutugol heɓi toonin ton o jibinaa, maa ko ɗon o silmi, fawaaki mo ittugol muudo. Si o maayi ado naange mutugol, muudo fawaaki. Kono si woni tun naange muti, si o maayi, haray muudo no fawi mo. Ko waɗi, o wuuri e suumaye on fow, o fuɗɗike kadi juldaandu seeɗa. Ko be on tigi tawe ɗiɗi ɗi non. Ɗum ɗo woni anndugol ko fii konnguɗi ɗin ɗi, ko honɗum senndi ɗi. Ko anndugol jibinaaɗo e silmuɗo e maayuɗo, ɓee ɗoo, ko fewndo honde wi'eten yo ɓe ittu muudo, ko fewndo honde woni wi'eten ɓe ittataa muudo. O anndi mayɗo on kañum, o fuɗɗike suumaye, o yahu haa ko imma o lumboyi. So o lumbi, o naati e juldaandu, ko fanɗi o, ko fanɗi, wi'e muudo no fawii mo. Si o lumboyaali, muudo fawaaki mo. Ɓeeɗa ko fuɗɗagol ngol, départ o. Si tawi ɓe départ seeɗa e suumaye, muudo no fawii ɓe. Si suumaye lanni, si ɓe fuɗɗi départude, départugol jibinegol ma départugol silmugol, muudo fawaaki ɓe. La'alla al-mas'ala qad ittadahat. O wi, wa yajuzu ikhrajuha qabla yawmi al-eidi bil yawmayni wa thalathati. No dagi ka dagagol yaltingol muudo kon ado ñande iidi on, ñande julde, balɗe ɗiɗi ma balɗe tati. E wi no Abdullah ibn Umar waɗirayno non kañum. Imo addi ko sharhu nder, fayin ko sendata ngol keerol, anndugol keerol ngol. Wano jooni, mo acciti ɓeyngu mum, woni haa na, yani suumaye maayi, juldaandu yi'aama. Ɓaawo futuro ɗon tun o accita ɓeyngu makko. Est-ce que no waɗɗi mo etangol ɓeyngu makko ɗo muudo? Sen inni ko naange mutugol ko ɗon waɗɗoto, en wi'a hii. Sen wi ko ka fajiri, haray waɗɗaaki mo. Parce que ka fajiri, mana o accitii mo ado muudo fawagol. Sen wi ka futuro, o accitu mo ɓaawo muudo kon fawike. Ko non, wonnooɗo to wiyen goɗɗo o perda, ani jawdi makko ndin suma, ma yoolo, ma wujje. Si naange muti, woni jooni e 20 heures, jawdi makko ndin fof ndi perda ɗon. Sen inni ka ka futuro, ko ɗon waɗɗoto, hara no waɗɗi mo etugol muudo. Sen inni ka ka peeral fajiri, haray waɗɗaaki mo. Waɗi ka peeral fajiri wi'ɗen ko ɗon fuɗɗoto. Fuɗɗagol ngol hewtay o mara e huunde, mo mara e huunde, muudo fawaaki ɗum. Sen wi ka ka futuro, futuro on ar tawi himo mari. Yani, bi maana, e waɗɗagol muudo kon ar tawi fewndo ɗon himo mari. Si o waaso yeeso ton ko yo ɗaɓɓu ka o ñawlo o eta muudo. Wano non. O wi, "Wala tasqutu bi mudiyi zamaniha." Muudo kon, ko haa honde kadi wagutu etugol muudo lannata? Wagutu on ko haa iidi on juule. Laaɗo maaki, sallallahu alaihi wasallam, "Faman akhrajaha qabla salati fahiya zakatun maqbulatun. Wa man akhrajaha ba'da salati fahiya sadaqatun min as-sadaqati." Mo eti muudo kon ado iidi on juuleede, haray woni zakka jaɓaaɗo, si annuye laaɓi. Haray o waɗi fewndu mum. Mo acci haa iidi on juuloyaama, tawi le ko e hoore tembete, himo marno, himo waawno ittude, kono o etaali. O wi'a, "A moodi, huunde on tigi eti wonaa huunde." O acci haa iidi on juuloyaama non, o eti. Haray woni sadaka e sadakaaji ordinaire. Wonaa muudo. O heɓataa baraaji muudo hannde kadi. O heɓay non baraaji sadaka. Wano si o itti sadaka ado suumaye, ma ɓaawo suumaye maayi. Amma si ko nganto haɗi mo, nganto ngo shari'a on jaɓi, ko ɗum haɗi o eta muudo kon ado juulugol ngol. Innen, farle wonde on tigi o wi'uno, min yo mi accu waktu suɓaaɗo on, ɓurɗo moƴƴude on, tuma fajiri ndin feeri, hakko non e juulugol, ko ɗon mi etata. Mo prépare haa moƴƴi. O ɗaano. O finoygol tawa iidi iwtanooma. Oɗon jogi nganto, yo etu fewndo ɗon, o heɓay baraaji muudo. Ma innen ka muudo kon woni ɗon no soki, saabe o majji. O ɗaɓɓi haa o ronki, o ɗaɓɓi ka o ñawlo, o eta, o ronku heɓude. O hettoygol saabe on ka ko muudo kon etete ɗon ka woni ɗon, tawi iwtaama ka iidi. Yo eto. Ko nganto jaɓaango. Ma o maraano few, kono Allah waɗi, ɓaawo iidi on iwtaama, o heɓi. Goɗɗo addani mo saaku mum maaro. Ado iidi on tawi o mara hay abbere wootere. O heɓaali kadi ka o ñawlo. O eti ɗon kare mo jogii baraaji etuɗo muudo. Kono sen farli, on tigi o weltindike, o inni, "Jooni, a mawdi he. Min mi eti wotuma mi iwtoyi ka juulugol." Ɓe inni, "He, Alhaji en, ɗum de men nani karamakooɓe no maaka, wonde on tigi eta e muudo kon so yaha ka iidi." "Haa, moodi terte ɗum ko haala yimɓe ni ɗum, min mi eti wotuma mi arti." O yaha, o juuloya iidi, o arta, o etaali muudo. Mo marno ko o etira, o mara nganto. Est-ce que en wiya jooni awa yo terto? O wi, "Wala tasqutu bi muduyi zamaniha." Fukkataako farilla on no farli mo, yo etu. Ko on tun o heɓata baraaji etuɗo muudo. Kono be o eta. Se ko farilla. Ɗum ɗo ko konngol goo. Sen eɓɓindiri ɗum ɗon e julɗeele ɗen, julɗeele farilla ɗen. Mo tewike pas juulaali julde, haa waktu mayre on naata yalta, fes lanna. Enen fana yalan sara, salo juulgol haa naange muta. Na nganto, na fus, juulo, a moodi. Walla julde no waɗɗi, kono min mi juulo e wo jemma. Min mi rambusa e Allah, ko en gros mi juulirta. Ya akhi, juulu. Non, non, min ko tuma mi, ko ɓaawo futuro, ko toon mi juulota ka geeƴe. Ɗum mi ari waalagol. Fana alansara feƴƴi. Waktu majje on feƴƴi fes. Na nganto o jogii fus. Est-ce que no waɗɗi mo yoɓugol? Jumhuur en wi no waɗɗi mo yoɓugol. Abu Hanifa wo, Maliki wo, Shafi'i wo, Ahmadu wo, ɓeeɗo fof ɓe inni no waɗɗi mo yoɓugol. Selli ko waɗɗaaki mo yoɓugol, zahiriyankooɓe. Sikki Imam Ahmad no jogii riwaya tawti ɓe ɗon. Ko wonde waɗɗaaki, yoɓata, hay so yoɓi ko zéro. Ɗum no ɓuri sellude. Fii kala wowluɓe ɓen ko seeɗaaɓe. Allah faalaaka, wano woni no sa juuli, ado waktu on, tawi na nganto, na renndingol, na ko newna, a tewike pas a inni jooni, ɓay ko fewndo mi hetti, mi juul fewndo fana on. A juuli fana on, fana on siwa hewtu. Allah faalaaka, jaɓataake few, ɗum no fottana. Ɓen ko non kadi sa tewike acci haa waktu on feƴƴi, a juuloy kadi Allah faalaaka. Sa juuli waktuuji, a yoɓiri mo waktuuji 1000, Allah faalaaka, jaɓataake fes, fota juulu. Honɗum fawi ma? Ko tuubugo toro Allah yaafuye, tawa fillaaki ɗum ɗo. Si en ƴettii ngol konngol ɗo, en hiɓɓindiri e muudo kon ɗo, on tigi tewike pas himo mari. O wi noon min mi itti wo tuma mi juulo iidi. Muujibu ɗum ko wonde ko naa yo ittu. Hay so itti Allah faalaaka hannde kadi. Parce que fewndo, Allah ka o faalano ya ittu ɗon, ka o wiima ya ittu ɗon, a jaɓaali ittugol fewndo. No waawi, ɗum mi yaali karamokoojo ko no woli ɗum. Kono si en eɓɓindiri ɗum ɗo e ɗum ɗa, taway ko gootum. Si Allah si o happaniima, o inni ko fewndo ɗo mi faala ya waɗanan ɗum ɗo, ɓorɗo ɗo heɓi ɗo. Sa adintinni, dagataako, si na hara ya jogii dalil, sa feƴƴintinni dagataako. Ɗum ɗon a adintinni ma a feƴƴintinnoyi wo si ko nganto. Ɗum noon Allah subhanahu wa ta'ala ko jaɓayno nganto. So tawi mo anndi ɗum ɗo ko impossible waɗugol fewndo ka o wiima ya waɗu ɗon, sabu nga ella hun no woodi, haray no dagi. Jooni noon ko homɓe jonnetee? Daban o addaali ko fii honɗum muudo kon no ittane ella on. Hadis no addi ko fii honɗum ƴettante muudo. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Tuhratun lis-sa'imi wa tu'matun lil masakin." Ko lootay ɗum laɓɓina wonande hooruɗo on, min ar-rafas, immorde haalaaji bonɗi ko o wowluno, ko o memondirno e sonnaaɓe jananɓe, ko o ndaarno sonnaaɓe jananɓe, ko o wanno piyo e bakkaatu e tosokoy. So eti muudo, lootay ɗum laɓɓina ɗum ɗon feew. Hari paape paape ma baade baade ma ndake ndake no e nder korka makko kan. So eti muudo, loota ɗum ɗon laɓɓina poos. Ɗum woni ella goo. Ella ɗimmo on, ma sabu ɗimmo on, o tu'matun lil masakin, miskin ɓe heɓay ko ñaama. Woɓɓe goo heɓay saaku e ɗiɗo e maaro, 50 e ɗiɗo, ɗum naɓanay ɓe ɗon lewru lebbi ɗiɗi. No woodi nokkeeli goo, ɓe heɓay ɗon fayda ko ɓe ñaama feccere hitaande nden. Ɗon kadi ko nafoore goo. Ɗum ɗo woni nafoore fii etugol muudo kon. Ko laɓɓinay etuɗo on, e harnay jonnaaɗo on. Yonnay mo e nder balɗe seeɗa. Lano maaki, "Ughnum ani su'ali dhalikal yawm." Ɓe miskinɓe, jonneeɓe hara nden ñande ɓe torataako. Bete, hay si ko nden ñande tun. Ko homɓe jonnete? O wi, "Wala tudfa'u illa li faqirin hurrin muslimin." Muudo jonnataake sina baaso. Ɗon goo. Hara kadi ko dimo. Hara kadi ko julɗo. Ko ɗiɗo sifaaji tati timmata e goɗɗo so jonne muudo. Tawa ko baaso, holli galo jonnataake. Hara ko dimo, holli yette sojo jonnataake. Hay tawi yette sojo on jonne. Kuma yette barijo on no fawtimo. Kono sa nani ɗum o jonnataake ko si tawi jeyɗo mo on no ko galo. Si tawi jeyɗo mo on e hoore muɗum ko jonneteɗo, kanko kadi so jonnama na ella. Muslim hara ko julɗo ɗo kefere jonnataake. Jonno ko honɗum etete muudo? O wi wahiya. No muudo kon, sa'un ko sa'are, ko jelu etete e ko honɗum etete? Ko ette ko sa'are. Sa'are, muudore nden, ko muddo hun nelaɗo kun nayi. As-sa'u arba'atu amdadin bi muddi nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Muddo hun nelaɗo kun, no fotayno si wano ɗe juuɗe an ɗo ni. Mi nokki nendi maaro, e heewi tew. Mi wancini, ko ɗum woni muddo hun nelaɗo. Ko ɗum ɗon non nayi woni muudore. Mi mana mi ara mi tawa nendi e tankonwal. Mi tuuña juuɗe an ɗi ɗino. Mi wallina, mi tuuña, mi wallina, mi tuuña, mi wallina laabi nayi. Ko ɓeri ɗum ɗon ette muudo. Ɓayno joni ko kiloji wona etirede. Woɓɓe ni ko kilo 3. Woɓɓe ni ko kilo 2. Cheikh Bun Bazi ari hakkunde ɗon wi ko kilo 2 e feccere. Ko ɗum mana ko ɗum ɗon ɓuri selude kilo 2 e feccere woni fii hoore. Ko neɗɗo muudo ko etante, neɗɗo wo neɗɗo ko etante ko kilo 2 e feccere. E ñaamete hon ɗum, o wi min ghalibi quti ahlil baladi, ko ɓuri jaalaade kon e nguure yimɓe ndin leydi ɗon, yimɓe nden saare ɗon. Ñaamete ɓurɗo ɗuuɗde on. Enen ɗo ko honno ɓuri ɗuuɗude e ñaamete ko ñaamete? Ko maaro kon ka. Idan ko nendi maaro, maaro una ɗum ɗum, kilo 2 e feccere, gooto kala ko ɗum etante. Siko kaaba ɓe wuuri, ko ɗum. Siko foññe ɓe wuuri, ko ɗum. Siko tamaro ɓe wuuri, ko ɗum. Siko ngawri ɓe wuuri, ko ɗum. Ko hombo ɗum fawi? Hombo fawi etugol muuɗo? Ala al muslimi al hurri al mukallafi al musiri. Ko e hoore julɗo. Muuɗo farli. Mo wona julɗo farlaaki. Al hurri dimo. Mo wona dimo farlaaki mo etugol muuɗo. Ko jeyɗo mo on farli yo etan mo. Al mukallafi hellifaaɗo. Fay kum boobo hum. Fawaaka etugol muuɗo, hombo fawi etangol mo. Ko mawɓe makko ɓen siiɓe ɗon, sina ɗum kala wo wonɗo mo e newde. Al muusiri, yaajiraaɗo, jogiiɗo marɗo ko wuura nden ñande. Lutta. Tawa nden ñande, ñande iidi, o mari ko ittira kooƴe, o soƴƴira, o hirtora. Tawa no lutti ɗon ko eta muuɗo. Hay si janngo o mara, aray no waɗɗiimo. O itta waɗɗiimo honɗum, an nafsihi fi hoore makko kanko, wa amman talzamuhu nafaqatuhu, e on mo farli e hoore makko dépense muɗum. On tigi kanko o ɗo julɗo, dimo, hellifaaɗo, yaajiraaɗo, no farli yo etan hoore makko. No farli kadi yo etan ɓe dépense mum ɓen fawiimo. Ɓiɓɓe makko ɓe hellifaaka ɓen. Yumma makko e ben makko si ko waasuɓe ɓe mara fus. Ɓeyngu makko. Gollooɓe makko wonɓe ka suudu ɗon tawa naa yoɓeteeɓe, ko gollooɓe tun, mbeeru no heɓa no hiraande coƴƴa. Ɓee ɗoo fof haray no waɗɗii mo. O wi'i, minal muslimina, immorde e julɓe ɓen, khassatan, ɓen ɗon tun. Julɓe ɓen, si tawii jooni ɓe ɓe dépense muuɗum fawii mo, goɗɗo ton naa julɗo, ko chrétienjo. En ɓiɗɗo makko goo ko chrétienjo, maa ɓeyngu makko chrétienjo, maa gollo makko goo ko chrétienjo, waɗɗaaki ittangol, on ɗon ittantaake. O wi'i bil qarabati, woni non haray ko sabu ɓattondiral enɗan, ko ɗum waɗi dépense maɓɓe on no fawi on tigi, kal awlaadu, no ɓiɓɓe on tigi ɓen, maa taaniraaɓe on tigi. Ɗum ɗon haray no waɗɗii mo etangol ɓen. Wa bir riqqi, maa hara ko sabu njiyaagu, ko ɗum ɓe woniri e ley koyɗe on tigi, kal abidi, wano jiyaaɓe makko ɓen. Wa bi ghayrihima, maa hara naa ɗino ɗi, naa ɓattondiral, wonaa njiyaagu, ka zawjati, wano sonnaajo makko on, wa khadimiha, e kurkaadu sonnaajo makko, golloowo sonnaajo makko on, maa kanko tigi gollooɓe makko ɓen. Wa in kanat maliyatan, hay si non o sonnaajo ko galo. Aray muudo makko on, ko waɗɗii ko moodi makko. Idan no waɗɗii neɗɗo on ƴettangol hoore mum muudo. E kala mo tawata dépense mum no fawi on tigi, woni dépense on ko fawri ko sabu ɓattondiral, wano ɓiɓɓe on tigi ɓen, maa mawɓe on tigi ɓen si ɓe mara. Maa ko sabu njiyaagu, Allah waɗi o ɗo ko kanko jeyi mo. Maa ko ɓeyngu makko, maa ko golloowo ɓeyngu makko, maa ko gollanoo mo kanko e hoore makko. O wi'i, wa qawluna, konngol meɗen wi'uɗen alal muslimi e hoore julɗo, ilakh, ihtirazun ko rentagol minal kafiri e keefeero, keefeero on, muudo fawaaki ɗum, war raqiqi e jiyaaɗo on muudo fawaaki ɗum, no wi'uɗen non haray ko jeyɗo mo on waɗɗii, ɓay be o ittane. Wal mu'siri e sattiraaɗo mo mara hay huunde, on ɗon kadi fawaaki mo, haa si o heɓi, so o heɓaali fawaaki mo fes. Fa innaha, no muudo kon, la tajibu, waɗɗataako alayhim e hoore ɓee ɗoo. Wal mu'siru, ko hombo wiyetee sattiraaɗo, ɓilliiɗo? Walladhi la yafdulu lahu an quti yawmihi sa'un. Ko mo tawata, on mo tawata luttantaa mo si nguure ñande, ñalaande makko nden ittaama, nden ñande. Nguure journalier on, si ittaama, luttataa sa'un, sa'aare. So o calculi, o itti ko o ittirta kooƴe kon, e ko o soƴƴirta kon, e ko o hirtorta kon. Ko luttirta ɗon kon yonataake, o luttintaa ɗon kilo 2 e feccere. O ɗo ko o wiyetee sattiraaɗo. Waɗɗaaki mo. Wala yajidu man yusallifuhu iyyahu. Tawa o maraa kadi, o heɓaali mo no ñawla mo ko muudo ɗo. Yani ko heɓiroowo nguure par journalier. Ko ñande o yahi wo, o kata katanni, o heɓa beru ko wuura nden ñande. Janngo kadi o yaha. Ko ngurndan gerto, ko beru ko wiƴƴitii wo moɗa beru ɗum ɗon. Mara ñaametee waaliiɗo, maa mbuuɗi ko soode ñaametee o. Jooni non ñande julde hewti, ko nden ñande waɗɗotoo. Tawi nden ñande, si o ittii ko o ittirta kooƴe, o soƴƴa, o hirtora kon nden ñande, haray o maraa ko luttani mo ɗon, ko o itta kilo 2 e feccere fii makko kanko. Ko ɓerɗo non tun o mari, naa mbuuɗi, wonaa ñaametee. Ko ɓerɗo non pet. Waɗɗaaki mo. Janngo kadi o faggitoyo fii janngo, faɗɗi janngo kadi fii o ɗo waɗɗaaki mo. Si tawii no mo anndi o heɓoyay janngo buy, o luttata nguure janngo on. Awa, o heɓi hannde ko ñawla mo, yo ñawlo. O eta muudo kon, si wonoy janngo ma, faɗɗi janngo ma, ɓaawo yontere ma, ɓaawo lewru, o heɓoy, o yoɓita mo. Ɗo o wowlaali no dagii ittugol coggu ngun. Jooni muudo kon, jooni nokkeeli buy, wonaa ñaametee, wonaa itteede. Ko mbuuɗi. Yaani no sella ittugol mbuuɗi fii muudo. Ndaaren jooni nen kilo 2 e feccere. Ko mbuuɗi jel hawrata, innen kilo on, maaro bara bara ɓay ko ɗum o wuuri, innen kilo on ko 8000. Idan kilo 2 on 16000. Feccere kilo on 4000, wona 20000. Inna jooni yo ittu 20000 on, o jonna miskino. No dagora non? Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad wi dagataako. Laal ko maaki, sa'a min ta'amin, ko sa'aare e ñaamete. O linti ɗon burru, ngawri. O linti sha'ir. O linti tamaro. O linti hay condi ɓira. Kono wiyaali mbuuɗi. E hoore le mbuuɗi no wooduno fewndo maɓɓe. Ɓeeɗo ɓe inni ɓay tun o wolaano ɗum ɗon, ɗum ɗon ittataake muudo fes. Ɓe watti ɗon honɗum? Ɓe wi'i ko maaro etugol nden ñande ñaametee on, oɗa naɓana oɗa, oɗa naɓana oɗa, o mouvement ɗon, o mouvement solidarité. Yiilo ɗum ɗon wo, inna he, ɓe julɓe jokki en ɗan. Kamɓe si iidi suumaye hewti, ay, ɓe no ƴetta, ɓe saakuuji, ɓe no ƴetta saakuuji maaro naɓana miskin ɓen. Nden ñande tawi sa yewti ka galle miskin ɓe tawi ɗum no heewti ñaamete. Anndi noon suuɗataako. Mbuuɗi a molta tun jonna goɗɗo, o watta ka jiifa makko, goɗɗo o anndata. Ɓe wi ɗum ɗo ko feññingol e jogondiral hakkunde julɓe ɓen, e yurmondiral, e wallondiral, ɗum ɗo ko shi'ar. Ko julɓen tun mari ɗum. A yi'ata hay gooto e aduna on, diinaaji, civilisation ji, jogiiɓe ñallal ngal tawata sifa o mouvement wallondiral, mouvement social, tawa ɗum no waɗa. Ala, ɗum ɗo ko shi'aru lil islami wal muslimin. Ɓen ɗum ɗo ta bontine. Parce que si ko mbuuɗi ɗin, ɓayde a anndata oɗa no jonnude oɗa. Kamɓe ɓe ƴettiri noon. Abu Hanifa, o inni o waya. O inni no dagi ittugol coggu ngu. O wi lasili on taw, lasili jawdi ko mbuuɗi. Ɗum lasili jawdi. O wi sa heɓi mbuuɗi, a heɓay ɗon maaro. A heɓay, a soodoyay ɗon maaro, sooda conci, sooda tool, sooda siman, sooda tapi, sooda piiji ɗin fof. O wi kono ya heɓa ñaamete, jiɓoɗa. Ko honno mi heɓirta conci julde? Ko honno mi heɓirta maafe basalle? Ko honno mi heɓirta nebbam? Ko honno mi heɓirta kilo hun teewu? O wi miskiin on so o jonnaama ñaamete tun, haray yona, nelal maaki ko yon waɗanɓe ko yonanta ɓe nden ñande hara ɓe toraaki. Ko imma ɓe yeeyta on ñaamete ɗon fi heɓgol mbuuɗi ko ɓe soodoya besoin ji goɗɗi goo, conci julde ma fi maafe on. Ma ɓe yaha ɓe ɗaɓɓoya ɗum ɓe ñawloyo. Ɗon sa jonni mo no mbuuɗi, ko ɗon woni, ko ɗon caadi ɗin fotti. Ɗon haray ko on tigi faala wo o heɓay. So itti ɗon faala o sooday maaro ma ɗum. Amin konngol maɓɓe ngol no jogii ma'ana, telen ka ma'ana nassu on, ko ɓeeɗa ɓuri wallitaade, ma'ana on ko kanko ɓuri wallitaade. Honno wiyeten? Ko ɓuri moƴƴude kon ko ittugol ñaametee on, si tawii hato jimɓe e ñaametee no woodi takko ma. Ittu ñaametee on, laal ko ñaametee maaki. Si a anndi jooni ɓen miskinɓe wonɓe takko ma, ɓe heɓi ñaametee buy, kono hiɓe hato jini e maafe on ñaametee, ma conci julde, ma ɓe nawnaare, ma o sella ka itta coggu muudo maa kon jonnaaɓe. Ma hara ka wonɗaa ɗon, miskinɓe wonɓe ɗon, wonɓe ɗon ɓe ɓen haajaaka e maaro. Wano Europe ma Amérique, e nokkel goo fayda sa itti maaro, ƴentini on, jooni, an ko ittata ɗo ko kilo 2 e feccere. Ko an tun woni ton. Ay ɓeynguure ma nden alaa ton. Kilo 2 e feccere, na ɓe jonni goɗɗo en, a addi ɗon, a jalay lan. Kilo 2 maaro e feccere, min ko mi yetti ma, mi anndi kadi min ko ka restaurant mi wuuri. Ɗum ko ɗo wonta haa bona, puisque min mi defata ka suudu an ga. E misal. Ɗo sa jonni mo non mbuuɗi, hay si ko 5 euro jonnuɗaa mo, o weltoto moƴƴi, o yahay, sooda bireedi, o ñaama ma, o hein? Sifo wano ɗum, ɗon, wano ɗum, wiigol yo ɓe ittu coggu ngu, no jogii maana, haray ko foygintinnangol ɓe, ɗum ɗo haray ko magasidu sharia, sharia on no faandi foygintinangol yimɓe yaadugol e yimɓe ɓen e alhaali no ɓe fewndori ɗon, non ko ɓuri newanaade ɓe ɗon, waɗa ɗum ɗon. Haray ko ɗum ɗon, e tanƴini ko ɗon woni jam'u hakkunde konngol ɗin ɗon ɗiɗi. En torki Allah yo Allah hawrin en e sawaaba. ka konnguɗi men e kuuɗe men ɗen fof. O faamina diina kan faamu selɗo, arsiken kadi gollitirgol jaɓanangol ɗum ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Waktu on juuti, waktu on juuti. Jooni accen ɗo hannde lande. Ɓe Madina ɓen limaano men minino ke moƴƴi. Limaano Madina on men minino ke accen ɗon lande haa yeeso non.